hen min salmini on ande mbi on kadi oɗo ko première fois émission men Guindi Baba noon ko ɗo keɓleten ɗum e Ƴella TV hande noon invité ɗo ko sugo goto mo ganduɗa hoorema ko mantaɗo e banggue mogo woni Ablaye Fall jaɓɓuɗen ɗo ko Ƴella Palel Dande Maayo Naajo Ablaye salmodire e renndo ngo pour mbawen fatude e jewte mon jamɓe hire mon bandiraɓe fulɓe mi salmini on mono kala inde e yettode calminaji tedduɗi gonduɗe e sunna e farilla e needi e neware e netare yo jamme kisal Allah wona men eyi caggal no calmodireɗa e bandiraɓe en puɗɗo yewtere men hande min nodirma ɗo ko banggue mogo hen dillata Ablaye premiére question men nandal men premiére holto Ablaye fuɗɗi mogo e holɓe fuɗɗidimo bisimilla e mago premier de puɗɗimi ko ɗo e Ƴella ko jeere troupe théâtre Ƴella woodi wiye compinal Ƴella eɓe jogui keɓe poti wiide kihiɗe heure o yonti ɓe jaam fama ɓe ngala joɓe yeero si tawi kam gallamen dow wini ñagorimi sibi Allah emi armi waɗa théâtre mbimomi mi yiiɗa théâtre kam ko ɗum tan komi yiiɗa o forsi ha garmi jibi première fois min koye dinguiral ko jeere ɗo ɗum premier makko tenti noon ha cusmi juuɗe ko manel en plus Mama Sall ɓe tentini ha cusmi juuɗe ɗo woni jaɓɓalam premier e théâtre fuɗɗimi juuɗe premier théâtre ko nder dinguiral ni woni golle premier caggal ngo premiére fois juuɗa théâtre kadi ɓe kalɗa ɗo henne ɓe poursument ha juuɗa théâtre par ce que a wonano jiɗɗo ɗum ni mais no mbiten ni tan ñeccal won hen surprise ardata e ma mais hol premiére fois ɓe mbadduɗa ɗum mbaddumi première fois banggue worɓe ko manel Mama Sall même Yorosi en gayri en woɓɓe ɓe keewi ɓe jiye nder oɗon théâtre sukaɓe rewɓe Haali Bakel en Ɓuray Fama en woɓɓe ko limti jumum ɓen mbaddumi oɗon kihiɗe ɓen mbadduɗa oɗon kihiɗe caggal yimɓeɓe gandi no puɗɗiɗa théâtre hande so tawi eɗen namdo Ablaye ko mogo addani ɗum ko Ablaye wiyata alhamdulillah hay so mbiɗa andano heewani caggal nde mbaɗa waɗe théâtre nde gandami théâtre mi andi ko heewi mi andama tan kadi ko heewi mi andidiri hen kadi yimɓe ɓe ganduɗa woɓɓe fayi mi yeehi hen ɓe ganduɗa ko théâtre nayimi ɗon ko nalankagal so wonano nalankagal mi yettatako mo limti kadi yamo jomum e ɓuuri walla ɓurta sabu taw heewani kono mi yeehi heɓɓe heewi ko nayimi ko théâtre mi humti hen haaju kewɗo mi humtanama hen haaju kewɗo tawa kadi ko théâtre kadi an ko naɗɗa e théâtre ko a nimsaki ɗum ala nimsala hen an sen namdima hande o holko Ablaye kañumne waɗani théâtre holko Ablaye addi théâtre ko ganduɗa hoorema kala jouo théâtre ene foti ɓeydude ɗum e théâtre holko Ablaye addani théâtre min théâtre addumi hen ko ɗannugal suko debbo waynade galle baba no ɗanno mi addi ɗum mi addi gala mo miijaki hanki ɗum mi addi ɗum en plus kadi mi dañi hen hunde nde ganduɗa ɓurde weldemi mi jeki horndolde kaset Abdoulaye Diop on saaha ala sara yonti noddinango yalta e kaset e sifti neɗɗo juulano o juulano sallifana mais no noddinango noddinade kanko siftiri o juulano ɗon ɓuuri weldemi e théâtre foof o yehi o juuloyi mboɗo yetta Allah oɗon banggue eyyi joni noon Ablaye eɓe jii leppi ɗi kalɗa ɗo hen ɗi inde munen ɗi yaltinide sikki leppi ɗi jeehi ha jirlima aduna hande o so tawi hande namdo hol saɗɗa walla hol caɗele ɗe Ablaye dañi e théâtre holko Ablaye wiyata ni saɗede ɓe théâtre ko gueɗel gotel ko wayno yidde wadde série doole ngala théâtre oya ne neɗɗo saɓinni ko ne traditionnel o mono ɓenno mais sa yiɗi wadde hande série namde ko doole ngala min jogui sagga walloɓe min mbawa wadde série on sagga min jogui joni est ce que mbaɗino projet ɗi ganduɗa hoorema ko série o bindi scénario o kolli ɗon ɓeɗon wallode walla
paɗɗon tan ko ha walloɓe ngara balla on hande o walloɓe hay so ɓe goodi min jeeyaji neɗɗo kadi wawa jooɗade yo walle taw yiira ka hebat ma jiireɗa hunde mbawa wallede kono walloɓe hay so ɓe goodi min jeyani ɓe taw kono sériji ɗi ganduɗa jooɗiɗi ha mbawa suyat ɗum kam no ene joga machallah par ce que caɗele koko caɗele banggue ngolu walla ko caɗele banggue filmoɓe walla ko caɗele koto jouete to walla par ce que kadi so tawi a wi neɗɗo yo walle il faut kalnama to foti wallude mo hande o saɗende ko banggue ngalu ɗum wonde saɗende saabu hande a wawa wadde série caggal ngalu ala saabu hay ko kalɗaɗo joni o ko wayno koɗande walla to tourneteɗo walla goɗɗum fof ko ma ngalu ngu ara jeeya koye ngalu ko wayno filmude en goɗɗum en koye ngalu jeeya so ngalu ala gueɗe mbayno jahani min jii kadi kasiɗaji mum kewɗi yimɓeɓe eɓe mbiya jiiɗi mbiya beltima hen mais est ce que ko ɓeɗon ni e yeeɓoɓe on meeɗa heɓde hen taw ko nodduɗon mbimi yeeɓi oɗo kaset mbiɗi yiiɗi wallirde o ni walla ni on meeɗa heɓde ɗum walla on meeɗi heɓde ɗum ɗon jinnomi famde ɗum meeɗi wadde mais ne heewi wona goto eɗen mbawi noon hadde goto ɓa tawa juuɗi ɗum si Samba Konta jeeya on waɗi noddude ko kankon premiére fois jiiɗa e wonɓe ɗo e saraji ɗiɗo ko noddi ko ha heewi koko jokkodirɓe jaari Fouta gam yiide yalde mum seeɗa nokkuji kewɗi mais wona gueɗe ɗe ummontoɗa manquement moyen wona kono jokkodiral ngal e gandodiral ngal fof caggal ala e nela mum koye théâtre o waɗi ɗum waɗi ha yoni joni noon on guila nden walloɓe gara taw mais est ce que guila nden jayre jooɗi tan fadi walloɓe walla jayre to woni ɗo wonko heblat walla wonto yahata walla doole mum ene yahana hoore mum ɗum jinnomi faam Amadou mi faami namdal ma tigi mbiɗami ko beele jayre Fouta ha hande ne immi walla ene jooɗi jayre Fouta hande ɓuuri wawde ummade e yaade addoyde e wonde hanki saabu hanki saɗende hewde min jogui hande timman 3 jours komo ɗimme tourde pour yidde ƴewde programme uji ɗi régli timman hay balɗe tati min e manen kono koye dow jayre Fouta foof hande o min ɓuuri ummade yidde wadde hunde même temps hanki en beltima hen en nani haala ma ko kalɗa ɗo ene ko foof en beltima hen ko ɗum ɗo tagnomin noddudema ɗo premier min émission Diallo TV amin jinno noon andude so tawi wonko jinnoɗa ɓeydude hen ko ganduɗa hoorema minen min posanima ɗum holko mbawɗa ɓeydude e mbaw ɓeydude hen tan ko jarnade meɗɓe wallude ha timmi ɓeeɗo ballanini Amadou won Amadou Diaw Dra Niass e Yantan Demba e Mbaye Mbengue ɓeɗo min mbawi yewde hay bat kala komin gimmini min jettiɓe ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi hen doole mabɓe hamin jarnoɓe no fewi no fewi no fewi ha yesso Allah ko ɗum woni ko jimmi ɓeydude hen e ko ɓen jiimi ɓen goni ɓe kalmi so goɗɗo ari tan kadi inchallah ma haali eyyi ko jiiɗa hande premier men émission ɗo e Diallo TV premier émission ko wondude e weltare ko waɗi foof saabu ko puɗɗiɗen ɗo ko pulaar labɗo ceral ko teskiɓe jillani haala ngokka ɗum ne welan min pulaar ko ƴiƴe mum ɗum ɓuuri weldemi émission ko waɗi foof kadi ko tenti hen ko suuhaɓe joguiɓe haqillantagal saabu hakkille wona hunde nde ganduɗa ma juuta darde walla koma kewa duuɓi koca ko Allah rokka ɗum ɗo welda jangde fiwdirani pinal mi weltima no fewi foof no ɗoreni moƴere Allah bandiraɓe sehilaɓe en beltima hande o en jii invité men ko Ablaye Fall noon mbiɗi sikki kala mo nananimo heɓtinimo e golle makko ɗe o waɗata e banggue makko en beltima noon hande e bismade moɗo e Diallo TV en jetti noon nanguɓe ha émission o waɗi kono Amadou Mama won réalisateur men kanko woni banggue kaɓirde to réalisation kono Ousmane Sy kañum ne jaggue golle Basirou Thiam no wonde Siley Ba ene wonde Djibi kañum ne Ndiaye kañum ne jaggue golle ɗe hande woni premier men émission ɗo e Diallo TV en dañi weltare no fewi eɗen piɓi noon
kala dillowo e banggue mogo walla kala dillowo e banggue ko haade fidiram golle eɗen nodda ɗum ɗo henna on jarama Allah jarama à la prochaine.